Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men hande. Ena wayno mi wino on alkulal ngal ɗo ko ca ngal ko ca holno masirte mbatta ko goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Alkulal so mase watte ko joyi ha gasa. Ƴetta non a wona ɗo mbiya ca, i wona ɗo mbiya ci, e wona ɗo mbiya ce, o wona ɗo mbiya co, u wona ɗo mbiya cu. Ay ɗo fooɗani ka pooɗowo non mbaɗani mbaɗa kadi canani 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 canani. Joni noon pooɗowo mbaɗani mbiya ca, mbaɗani mbiya ci, mbaɗani mbiya ce, mbaɗani mbiya co, mbaɗani mbiya cu. Ay ɗo timmi, ɗo timmi. Ɗo ko ca, ca, ci, ci, ce, ce, co, co, cu, cu. Joni non mbaɗa ɗo a, mbaɗa ɗo i, mbaɗa ɗo e, mbaɗa ɗo o, mbaɗa ɗo henne u. Ay coho fuɗɗarde acc, ay coho fuɗɗarde icc, ay coho fuɗɗarde wona ecc, ay coho ara mbiya occ, ay coho ara mbiya ucc. Ara fooɗa mbaɗa a, i, e, o, u. Ay joni non wona a, i, e, o, uc. Ay ɗo timmi, ɗone timmi, ɗo timmi. Ngara mbaɗa ɗo cao, mbaɗa ga cao, mbaɗa ɗo ene cao, mbaɗa ɗo cao, mbaɗa ɗo ca, mbaɗa ɗo ca, mbaɗa ɗo ene ca, mbaɗa ɗo ca, ɗo ca, ɗo ca. Joni non ay a lombo cacc, ɗo i lombo cicc, ɗo e lombo ecc, ɗo o lombo occ, ɗo u lombo ucc. Joni noon sara fo kadi tambayani mbiya cacc, ay cicc, cecc, ay cocc, ay mbiya cuucc. Gasi ni foti ɗone gasi hankadi a faami alkulal sene masa tan yaltata ɗo henne. Ay dow nani, hakkunde nani, sara nani. Nden ɗo ko ca, ca, ci, ci, ce, ce, co, co, cu, cu, acc, icc, ecc, occ, ucc. Pooɗa acc, icc, ecc, occ, ucc. Ɗo ko cacc, cicc, cecc, cocc, cucc. Pooɗa cacc, cicc, cecc, cocc, cuuc. Wadde windande men tataɓire nani ko ca
janguɗen heen. Ngal ɗo alluwa so ɗiggi kala ko winda e ca sa jangani a windani ko ɗo woni ɗiggani. Mi wi ɗon noon so jiɗi yiide ko majjiri on ko jehe dental diine. Ayi dental mbaɗon diine poɗon diwo. Ayi diine mbaɗon TV, dental diine TV ko toon jahata maayi toon bindol boɗewol piyata ko e dow maggol. Njiyaɗo ko wayno hulde ni yalta ɗo piya e dow hulde he addanma bindol addanma bindol. Ay ngol ɗo bindol ko ɗo piyata wona naati e nder dental he. Njiya oga bange ɗo goo ɗiɗiɓijo ene winda video piyaɗo kanji fof ɗi jalta jaha les ɗo ɗon ɓamrata ƴetta ngel ɗo jaltina bowal janga ɗiggi garna goɗɗo jangoya ɗigga ara ngabbiron ha gara dow. Kala ko jangina ɗo moftete. An garɗo keso arɗo nanton, an majjiraɗo arɗo nanton. Waɗirani ko ha foftina min janginowo. Nden en jangina bedduɗen namdite ma watte ɗum saabi waccira ndani YouTube mon jahaton bindon dental diine TV jiyan ɗum uddito mon ji bindol boɗewol ene winda hen abone ni. Winda hen abone waɗi ni abone waɗani onji abone tan piya e dow hen tan hulde yalta adda bindol ƴetta ngol ɗo mo dow o piya hen tan a naati hen. A faami? ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga coh gasi ɗo haadi ko jangate e coh gasi ɗigga on koola koye mon on ƴeewat camorɗo on ɗakkoɗon sara makko o walla on ha jiyon laawol hankadi ceerton e majjere ko wiyete coh ɗo haadi ko jangate ne heewde gasi Allah walli on en jangi ba gasi Allah walli en jangi ɓo gasi Allah walli en hande en jangi coh ɗo haadi gasi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.